boto oɗo abu kalis betti kam min yo tan hakkude mi rugi no mbaadu mi rugimi abu kalis daroɗo ndeɗo darde fonde wiya ene ƴewiro rugi caasa mi tan de wonno mbaɗa ɓe mbaɗani ɓe gayna ɓe dutto jaaha bonna inde yimɓe kono noon ha a yeeso ko lawol hande de ɗum laaɓat kanko gerimi kuni mbat o geratama so gerannomo halatama kuni mbatton jahono don bonno inde yimbe odon biya mbadini battini taw fofoy mun duufi hay dara mi haalda sese ala legal ko amandiro wala ko are wuro hande ko ma wuro nana wuro namta dum ma legal dina secret hollum min ko o nani ko min mi anda ko ala andira ko junnaani nogasen adandiri to rugi nda kalisma argari kalsol ujunnaani nogasen min ala rokkani rugi min ko rugi rokki non a rokkani nani nogas nyaatu rugi yahat atuka o nyamoto abu am ko jidda atuka ga ko jidda mi ata ko jira jam nogas men non haadido dawgal hakkunde men haadido bundim pour rugi ya mi abo mi sam o yidi ana mayene o kay mayene o wala ko yidi o yidi kay ya ne way gar haado so gar haadido ma yimi adu yom dala haado o reyam ino tu mone wer mum nuti wajo e bagal jonde la ala wajo harmini dum ha harmini mi nuti ni ruñ wakdi fo me way wat junguma leyti ndida mbada ni mbatta ni mi tiani kadi bara haado todo watti ni anen hooti ala mi no jafta kam de andene ede mi haalan ma ada anduno ko desaaru yuna wi ko seram wona gonga wona gon gorko abbi mo haadu so gorko serna para ko gorko abbi mom hoolu haadu eyyi gorko abbi mom haadu vraiment tew boni te gorko nde abbi mo haado nde habe ha manan didono kutuji kewi ha muusi wala to kala place do gorko nawsimo wuro mumen o monoton nawsimo
arti haalo nenda udis mi anda ko tabel mi anda ko hollum ne yeeye kanti bele gonɗo kanko jeyi go kanko jeyi gorko go jeyi sottaymo hay sode hay gorol wa sode fuga soode mbaɗamo grève ala pour hollum mbaɗamo grève way e bannene e ay yimɓe hol juumat ala mi en kanta fuɗɗimo yimɓe hol juumat neɗɗo sone yiɗe debbo yo yid debbo mo resaka ɗum woni gonga ande min o annanno men eyyi ala min kalden gonga annanno en ala mi halno mbiɗa ala nandino mami hen ko pour ganda kam assalamu aleykum waaleykum salam ijo fuulu no mbaɗɗon imaɗon pasonga wiyete kadi papoɗo pappe oɗo woni yo amina walla ala o mawɓe yimanno par ce que ngaji ɓe anndi oɗo subhanallah kanko mandi labba suusi labba so la ilaha illallah mande weli jam de o weli kay yadde ses nan dan joɗɗa abdu ses nan dan joɗɗa la ilaha illallah an weli jam de ça va bien on nan o ƴamani kadi onon kam oɗon jiye bien min wayri yiide bien guitam sawa noon mboɗo soyɗo ɗum kaddi bone bien bien weeɓani yiide tagi pourquoi oɗo jaman onon onon jiye bien min kay ko non stress walla bien kay normal te ko bien 100% itami kay kucciɗe mbeddoɗo kucciɗe mbeddoɗo bien 100% sa yiɗi ɗum tan heftinan bien 100% minen de bien mo juurta iyande ma yona laawen haaju andi dek ma ari amen machallah addu itte watta mata wona onon nafigueji jon mbiɗo lawlawno willirde laaji muɗum ko ɓinni yoɓi ona oɗo ko noon wi yala min da ko min dal galle ma ala sohlani min a sohlani galleji amen minen ko min nafigueji aduna ko keneli ha aduna ko keneli wadna wara min hen aduna ko keneli en bara min duñere hannde tan so Allah joɗama kadi janggo adda woni kono ndun ko on saako ndu duñno ndun daari wondu ari mbeleɗa Allah mbeleɗa ardundu gona en l'aise so tawi a weela ko Allah addi ko a tambino hoore ma kono ko ɗum tan an joni ko addi alano ko artano ko addi ɗum ko artano ɗum an tan watte amen hakkille tan ha ngara tawa min tan grand place lesa min an mbatona en gurno guila heccenki guila ala en nettino ko ɗo yonta ko waɗi ko haal tan ko adduma non on jogi haal ko aya d'accord sawa haal tan ko adduma bon ko jaam tan yo jaam boy ko oɗo joom suuda mo faati yanna de jour ma subhanallah ɗum de ko faati emin lurdi seeɗa luural ngal ala no wayni o ƴetti bagage makko o yeehi o ƴetti bagage makko o yeehi waɗi bon te min ko jaakimi andi mbima debbo ene hoɗa duuɓi sappo ene rese duuɓi sappo tawa hoɗani debbo ene rese hitande wotere hoɗa faati ko konnoɗo ko konnoɗo carrément ko naati galle o ko ngulɗo min suutade won meɗon waddi ngol meɗi suutade min meeɗi wadduɗo hayso min mbadda ni kanko meeɗa suutade ɗum de no muusi ɗum de wadde no muusi eyyi donc ngulɗo ko suuti ko ne jaakimi te ko haalayal bolle puyɗe wona haala wona bandum tan o ƴetti bagage makko yi rendina kañum kam min ndendani ni par ce que ko o wanno ataye mbimi ataye one manki welde ko mataw tan kalmi gaynimi tan o wi mon do ma yi haala o wawa haala tan majjani rew o fiito o woofi ga o mbeɗa sikki o cakino nde ko jano am kalis tinno saabu Allah haalama won ko ganduɗa hoorema debbo mo kalɗa ko kalɗa e mum ko so filtini yatal ko huuɗo tinni nayi ɗum minen noon faati minen mbawi ɗum te amen jennade joom minen somin jooɗime faati addata haade kono min jiiɗi ko haade amen yaade yootaw nayi min ko goonga kalanɗa min koko laaɓi min jahro min kalano ko laaɓi min gartiramo Allah ne seedi kadi minen mbawi faati non gane laaɓi peut être kanko wonko mofti ko haalani awu mi andi ko heɓiri kewgal ni ene weeɓi kono anda kam probléme o non par ce que komin mbaddi ko ɗum ɗo jarani ya emin mbaddano ko ɗum te o yata kono noon ene gasa ko woni nder ɗum ko maji hon ganduɗo Abou Thiam so haala ñawi yonande cellu Abou debbo ɗo kellifaɗo duuɓi sappo meeɗa yaade bolo probléme atay tan naw ɗum koko woni noon haala min ko sakki ko yafoɗa
jehowo woni gaddowo ko woni kadi ay ɗo woni